Hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe. Woni e mon kala salminaama innde mum, tawi ina wondi e yettoode mum. Yettude banndiraaɓe hettiyankooɓe e yeeɓiyankooɓe Tabalde TV. To karallaagal dowrowal ko Abbas Malal Abbas mo Ndenndoori TV. Kaɓirɗe hakkundeeje ko Abou Siley Diallo. Kaɓirɗe leslese ko Aminata Siré Bassoum. Jogani on yeewtere nde hannde ko musidɗo mon, sehil mon, Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol mo Agnam Yeroyaaɓe. Ko goonga, en ɗeɓi wayrude waɗde ayawooji hono ndaani, kono noon mbiyeten tan ko wontiiɗo wonno te alaa to yaano. E puɗɗe golle men, en ngarat mbaɗen lefol, taw ko enen e koye men kaalata, njaltinen. Nde fijo ngo weli noota, mbattuɗen arde e yontaaɓe leñol ngol, njoodoɗen e maɓɓe, laamdondiren e maɓɓe, renndine kadi waɗe yeewtere, njaltinanen leñol ngol. Waɗde noon, to bannge yeewtere, firaani tan jeewtoowo ko kam tan jooɗotoo ne haala, alaa. Ko heen o jeyaa, kono o nodda kadi woɗɓe ɓe o renndi yiɗde ngadda gannde mumen leñol ngol naftoro. Yeewtere men hannde ko konngol Pulaar ene wiya, "Woyam mi sumi, woyam mi jaangaama." Banndiraaɓe tedduɓe, hono ngol konngol faamorto? Woyam mi sumi, cumɗo yiɗi ko yuppeede ko ɓuuɓi, mbele seerta e nguleeki. Kono woyam mi jaangaama, jaangaaɗo yiɗi ko suddeede ko teddi, mbele seerta e jaangol. Walla ɓattine ɗo wuli ito, mbele seerta e jaangol. Bannda men, yeewtere men hannde koko abbitii e kaalirɗe Pulaar baɗaaɗe hannde e winndere nde, ɓurɗe saraade e nder weeyo tuddunde yiryirnde ko wiyetee ko internet. Ñalawmaaji ne ɓenni nde ɗawaɗen ko heewi e leyɗeele men. Kaɗaɗen ayaawo, kaɗaɗen haalirde, mbeelɗen ɗo hakkunde ɗo ɓesnguuji meɗen ngonti tenkooji e nder ɗemɗe janane. Ko heewi ñennga, nde won noon cukalel koko yiyata ko, ko ɗum weltorto, ko ɗum ñemmbata. Mawɓe heewɓe, kamen ne carii, ɓe heen ngabbii mbelemmaaji aduna tawa aldaa e micciyankaagal, ɓe ngabbii kiraaɗe mumen, ɓe njehi tawi njaadaani e faamu e timmuɗo. Kono noon jaambaraagal e yarlitaare waɗaama. Gila ngannduɗaa e kaalirɗe, haa e jaayɗe, haa e lowe, e baŋ yo baŋ ɗo njaaruɗaa, leñol ngol ne filñitii ene wiya wonde ko mi heɓaani to ko mi ƴeewa waɗde ɗum ɗo fodde no mbaawrumi ni. Ñalawma mo ngoyannoɗen, Allah yo no dañirten haalirde ɗo kaalɗen. Ñalawma mo ngoyannoɗen, Allah yo to keɓaten ayaawo ɗo kollirɗen jeyi men. Ndeen wonnoo ko woyam mi sumi. Woyam mi sumi. Mi ubbaama, mi haɗaama foddam e nder leydam, e nder leyɗeele hoddiɓam. Oolel daande pulaagu wonti gootel e nder winndere. En ngalaa ɗo kaalɗen, en ngalaa ɗo njiyeɗen, en ngalaa ɗo kollirɗen jeyiiji meɗen. Mbaaɗen tan no arani en e nder winndere ni. Daande men noon toowi dow, woyam mi sumi. Banndiraaɓe tedduɓe, ko goonga to bannge kaalirɗe ngenndi, won ko en ndañaani tawo, hay so wonii won ɗo keɓeten seeɗa seeɗa e nder winndere nde. Jaambareeɓe e bannge karallaagal kesal ngal, yimɓe mbaawi dañde waɗde jaayɗe ene mbinnda ene njaltina e nder mumen. Mbaawi waɗde lowe ene mbinnda heen ene kollira. mbaawi naatde e ayewooji hono ndaani, ene kaala, ene peññina, mbaawi yettaade e waɗde ko wiyetee ko kaalirɗe hannde. Ƴeewa hannde kaalirɗe cariiɗe e nder winndere nde, e nder leyɗeele men haa caggal leydi. Mo woni fof ara adda miijo mum, haala heen ko anndi, leñol naftoro, mo dañaano ɗuma to leydi mum to daña ɗum ɗo. Bannda men, kono noon, nde wannoon ma taw faamamuya fotaani, won kadi wiyooɓe hannde woya mi jaangaama. Holko woni woya mi jaangaama? Ɓe mbiya kaalirɗe ɗe keewi, hannde natti waɗde faayiida heewi, wonti hankadi ko mone fof tan ne waɗa, heewi, heewi, heewi. Banndiraaɓe tedduɓe, so en nduttiima caggal seeɗa, so a joñii kaalirɗe pulaagu ɗe e nder ɗemɗe ɗe kodduɗen ɗe, walla ni ɗemɗe ɗe tawoyɗen e leyɗeele mumen walla tawɓe en ɓe, holno foti kaalirɗe ngoodi? Nder yeru hannde leydi Farayse, kaalirɗe gure, kaalirɗe leeɗe, kaalirɗe pelle, kaalirɗe, kaalirɗe, kaalirɗe. Mbele wiyaama heewi. Naata hannde e nder leyɗeele meɗen ɗe, yeru ko wayno leydi Senegaal, tawa haalirde leñol, tawa haalirde e dawrugol, tawa haalirde ceerno, tawa haalirde naalanke, tawa haalirde jiilotooɗo ngalu, e gooto fof e mbaadi no addiri. Kono mbele ɗum wiyaama heewi? Waɗde banndam en, enen ne, so tawii Pulaar ene wiya kala ko nayi keewi ngañata hoɗe, keewgol hannde kaalirɗe meɗen ɗe, mbele en potaani jaggirde ɗum no jamaaji ni? Jamaaji so keewi e winndere nde, haɗata funnaange ko gooto. So kaalirɗe ɗe keewi, ne Yero Dooro Jallo wi en, inɗe ceeri, innaaɗo ko gooto. Kala to ɗe mbaawi wonde, e kala no ɗe mbaawi innireede, woodi tan ko haalirde ummaniinde ɓamtude ɗemngal, ɗawa ngal e nder leyɗeele keewɗe. Waɗde noon, e leekey so tawii goofol alaa, poɗɗen ko wiyde ɓeyden kaalirɗe. E ko adii noon, mi yetta kuuɓal kaalirɗe, kono kadi mi teeŋtina njettoor e kaalirɗe ɗe ngannduɗaa, saanga nde ngudditi nde, lemii e nder leñol ngol, ene njiiloo wallodiiɓe, enen e famɗude semmbe, ciftori en heen, mbii annena ar njanta e ko waɗetee ko, mballondiren. Haalirde Mbambilor e ballal Ceerno Aamadu Tijaan Ceerji Mbambilor. En mbii mo o jaaraama. E noddeɗen e haalirde wiyeteende Kokiriko e ballal Yaya Alpha Diamo Dabia. En mbii mo o jaaraama. Noddeɗen e haalirde Fonndu e jokkondiral Abou Younouss Ba. Mbiyen mo o jaaraama. Noddeɗen e haalirde Dingiral Fulɓe e ballal Adama Boubacar Dia, mbiyen mo o jaaraama. Haalirde Haayre Laaw ƴetti jokkondiral muɗum, watti ɗum e haalirde Mbambilor, saanga nde yeewtere men arata nde, yeewtere ɗanngal, waawa kam ne sarde ɗum e aduna he ɓeydo yaaje. Ɓeen ne njaaraama. Ɓe njaaraama e hol banke? Wonaa ɓe njaaraama, won ko ɓe ndokki mi miin. Alaa, ko ɓe njaaraama e ko ɓe mbaɗi ko, ɓe mbaɗani leñol ngol, ɓe ciftori yimɓe ɓe, miin e famɗude doole ni ɓe ciftori mi heen. Miin de hannde, so won wiyooɓe kaalirɗe keewi, ukki, bonti, alaa ngoon miijo min njaadaani. Miin mbiyanmi, ko ɓeyden boom kaalirɗe. Miin kaaloowo ɗo de Ibrahima Kane Katante Leñol. So tawiino mbiɗo waawi, ñalawma hannde o, tawannoo mi darni haalirde e nder wuro amen Agnam Yeroyaaɓe. Mi darna wonde e falnde nde. Mi darna wonde e Fuuta. Mi darna wonde e laamorgo. Mi tacca, mi naata e leyɗeele, mi darna toon kaalirɗe, kaalirɗe, kaalirɗe ngenndi ndi kala ɗo njaaɗa tawa ɗoon haalirde. Holi ɗum? Nde wan noon ɓeydoto saraade tan ne ɓeydo nafde ene ɓeydo yaajde. So tawii kaalirɗe keewi, nde ɗo haalirde so tawii haalaani ɗum ɗo, faamaani haalde ɗum, walla faami kono njuɓɓudi mum yaaraani noon, walla kañum gonɗinaani, ɗum ɗo no foti haaldeede ndaani, walla ene anndi kono suusaani. So ndee ɗo ŋakki, ndeya ŋakkita, so ndeya ŋakki, wonde ŋakkita. So renti, fof fof artanta en tan ko wonde konngol pulaagu. Wadde, banndiraaɓe tedduɓe, holno poɗɗen waɗde? Poɗɗen waɗde ko hirjinde, semmbinde ɓeen dariiɓe, wiyde ɓe njokkee ko mbaɗoton ko. Jogiiɗo ballal mum fof hannde adda waɗa heen. Taccaanaaɓe mbaɗi jeeyngal. Amin njiɗi waɗde ayaawo, amin njiɗi waɗde haalirde mawnde. Mbaɗen heen juuɗe men. Moni fof yo waɗ ko waawi ko. Hay neɗɗo gooto woto o war ɓerɗe leñol ngol, o majjina hakkillaaji ɗi, o wiya ko waɗetee ko, ko bolle puuyɗe, etee tawa kanko hoore makko to jooɗotoo, omo wiya ko ɗum bolle puuyɗe ɗe, omo ñaawee e ɗum. Woni ko neɗɗo leñol. Kala to neɗɗo jooɗii, wiyata ko en kaɗaama, en ɗawaama, en bonnanaama, en keedaama. Ii jooni noon, so tawii en ndañii ɗo mbaawɗen fuccidde miijooji meɗen, en mbii kadi heewi. Banndiraaɓe tedduɓe, ngal ɗo laamndal hannde ko ngal leñol foti jaabaade. En nanii ɗum e kuuɓal renndo. To ngarɗaa fof renndo, tawa ɓee ne ngama ne poɓɓa ne mbiya haayo. Eeyi, ma taw noon ko hay so jawdi walla remru, asakal woodat tan. E nder ngaal asakal goodowal, ma taw woni ngal faamaani. Mo faamaani, wiya alaa, kaalirɗe kay jooni keewi, natti moƴƴude. Mo faamaani, haala ko faamaani. Walla paamɗo mo gooŋɗinaani ko haalata ko, haalda fodde tan ngannduɗaa kañum no waawi haaldude ni. Kono noon, so tawii reenaaki, ma wood nde wujji hakkille on neɗɗo pamara semmbe mo waawaa faamde won e geɗe banndo men. Wadde noon, diine Lislaam, tuggude nde fuɗɗii faade ñalawma hannde, mbele meeɗii wiyeede hankadi juulɓe ɓe keewi yoni? Ngalu ko naatata e jiifa neɗɗo ne naftoroo ko, mbele neɗɗo meeɗii wiyde ngalu ngu hankadi heewi yoni? Hol biiɗo miin cellal am ngal heewi yoni, njiɗmi ko ñawde? Hol biiɗo balɗam ɗe njuuti hankadi njiɗmi ko maayde? Hol biiɗo mbelemma hankadi heewi njiɗmi ko mette? Banndiraaɓe tedduɓe, holno leñol miijortoo e nder mum? Minen de, ko min ngoyannoo min ngalaa ko, hannde min ndañi, min kaasti jam. Ina hawni, bannda men tedduɓe. Kono noon, nde wonnoon ko enen kaalata, ko enen kaaldetee, ko enen kaalondirte e nder koye meɗen. Gosoraaɗo seerataa e laawde, woni wiyooɓe gosoraaɗo seerataa e laawtaade. Wadde noon, mo woni pop yo yoppu miijooji mum. So yoppii miijooji muɗum, ngadden e lalorɗe ɗe, ƴeewen ko haaletee ko, ngannden holi heen ko nafata en. Mi haalii, mi haaltii. Mbiimi, yontii nde mbaɗeten kaŋŋeere Pulaar. Holko woni kaŋŋeere Pulaar? Deftere wooda, mi ara mi wiya hannde miin Ibrahima Kan Katanti Leñol, jeyaaɗo Aañam Yeroyaaɓe, ɓii kaari e kaari, jibinaaɗo nokku nanngam, guurɗo e nokku nanngam, golloowo golloowo nanngam. Mi woondirii Geno tagɗo Pulaar o, mi janfataako leñol ngol e nguurndam. So mi janfiima ngol, yo feeña am. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗiin ñalɗi so ndawii, ma caɗeele keewɗe njiye. Ma wood biiɗo o mi noddaama liggey mi dañataa arde. Ma wood biiɗo nde nodduɗon nde cinndel am ngel taw ngonmi ɗo alaa weeyo. Ma wood biiɗo won maaynooɗo mboɗo yehi duwaaw. Ma wood biiɗo, ma wood biiɗo, ma wood biiɗo. Sahaa nde jam woodi, yimɓe ne njooɗii, ne mbeltii, ne kaala nde ene weeɓi. Tiiɗi ko so ñallal ngal dawi. Fulɓe noon ene konngol ɓe mbii, ko dokko woni juwoowo, kaɗoowo woni dogoowo. Wadde noon, holno ɗum faamortoo? Enen hannde renndooɓe ɓe, mi adda miijam, ngadda miijo ma, hannde paamondiren, janngo luurden. Leñol ngol so ne jogori ɓamtaade, ete angol jogori ɓamtaade, ɓamtaare nde koye meɗen yiitetee. Pulaar wii, njibinoowo damɗi ɓuri bo hubetaaki. Dawol kala ko ñawli ɓuri kaytungol. Banndiraaɓe tedduɓe, woto kule, woto njamme, woto njoome. Neɗɗo mo a dawdaani, woto ƴeewane to naange yaarata. Ma a hirndidaani, woto ƴeewane to naange yaarata. Pulaar wi, won mo ena wallu ma e yaa sood pucel mawna reedu, tawa janngo o wallataama e coggu gubbal. Wadde noon, baawɗo yo waɗ ko waawi ko. Mo waawaa yo gooŋɗinan waɗooɓe ɓe ko waɗetee ko ene moƴƴi, ndennden yiɗde, ndennden feere, payen e leñol men ngol. E nder kaalirɗe ɗe noon, e nder kala ko waawi wonde, so tawii neɗɗo jamfiima leñol ngol e gollal, o jamfiima leñol ngol e konngol, kaalirɗe ngoodi. Ngaren haa e nder kaalirɗe ɗe, mbiyen kaari mo kaari, gonnooɗo e nde deftere Kaŋŋeere Pulaar, walla mo njiyannoɗen e nder dente. Eɗen mbiya ngenndiyanke nani, eɗen mbiya en malaama, hono ɓeeɗo so keewi e leñol, nganndee koye o jamfiima leñol. No mantirannoɗen mo, nodden mo, ndokken yimɓe yo ngar nannda e makko ni, ceettoɗen won ko bonnani leñol. Diine Lislaam alaa ko ɓuri ɗum e nguurndam e caggal maayde fof. Kono noon, ene yaha haa wara neɗɗo mum sabu jamfaade. Woni gonnooɗo juulɗo wi natti wonde juulɗo, wonti keefeero. Banndiraaɓe tedduɓe, neɗɗo so tawii ene waawi, yo waɗ. So waawaa, yo woppu waɗooɓe ɓe mbaɗa. E nder leñol ngol hannde, wonɓe e nder kaalirɗe ɓe, fuɗɗuɓe kaalirɗe ɓe, woto ɓe mbii woɗɓe ngarii ne mbaɗa kaalirɗe tan heewi, maa taw ngari ko wattude ɓe gite. Alaa, yo ɓe mbelto. Mata na ngummanin ɗon ko leñol, goɗɗo ari, mbeltoɗee. Mbadden junngo e faandu. Mo waawaano waɗde ɗum ne yinnoo waɗde, goɗɗo waɗi, yo wi Geno yettaama. Bannooɗo goɗɗum ko wonaa ɗuum, ene nafannoo leñol ngol, goɗɗum ari ko ɓuri ɗuum. Ko mum ko hankadi waawaa yaadude e ko woodi jooni ko, sabu ko woodi jooni ko yaari ko yeeso, ko mum ko, ko caggal woni, ronki abbaade. Yo gooŋɗu. Miin de nde mbaawmi nde mi waɗi. Ndeen yaarannoo ko e ndii mbaadi, e ndii mbaadi, e ndii mbaadi. Mi waɗi ɗum, mi waɗi ɗum, mi waɗi ɗum, mi waɗi ɗum. Won ko daartol waawaa yeddude. Ene woodi binndi, ene woodi leppi, ene woodi kirki, ene woodi ayaawo. Ko goonga, kaari waɗi nde waawnoo nde, o ari haa ɗo natti waawde ɗo, o dartini golle. O gooŋɗina noon, yonta garɗo jooni o ko kam jokkata. So kopporeeje natti ñaameede e leydi, kala mooftunooɗo kiiɗɗe, o waasat. So tawii laamu leydi wayliima, kuule jogonooɗe addan ɗe ko heewi ne waawi waylaade. Waɗde noon, nguurndam ne ko noon wayi. Hannde a yontaama, a waɗi ko mbaawɗaa ko. Janngo goɗɗo yonte, kam ne waɗa ko waawi ko. Ngoowɗondiren, njaaden bannda men. Hade men uddude, mi wiya banndiraaɓe tedduɓe, ngannden koy e nder leñol Fulɓe, won ko woodi, sen kaaldaani ɗum en mboomoto. Hol ko woodi? Neɗɗo dariima woni ngenndiyanke, tinaama ko ngenndiyanke. Aɗa waɗa, aɗa moƴƴina, aɗa nodda, aɗa ewno, aɗa waɗa ko yooɗi, aɗa waɗa ko nafata leñol ngol. Yimɓe ndiiri e ma haa yo kaari, haa yo kaari. Bannda men, a natti waawde. Walla a yii goɗɗum ko ɓuran ma ko mbaɗanoɗaa ko, a fayi toon. So yimɓe mbiima haa yo ngenndiyanke, wiiɓe mo ndeen o, wona gooŋɗi. Njaɓana yimɓe, mi natti waawde, mi natti waawde, mbiɗa waɗa goɗɗum. Walla nunɗana yimɓe, ko njinnoomi ko mi natti yiɗde, ko ngonnoomi ko mi natti wonde. Yimɓe mbaasa fawde e maaɗa ɗaminaare mumen, njooɗoo o ko balloowo leñol, tawa ko bonnoowo leñol. Mammad Samba Diop Murtuɗo won ko haali, o wiyi, leydi ɓoornu ma wutte laamu sabu yaa gollan ɗum, tawa to balle ma les aɗa janfo ɗum. Wattande yimre makko o wi wonde, kala badduɗo junngo e faandu e añɓe leydi mum, on yo Allah bonnu ɗum. Ay ka haala way hulɓinaade. Ɗo mawɗo leñol yahata haa ina huɗɗo neɗɗo. Sayku Umar Ba won ko wi. O wi sagata jebbilaniiɗo ndimaagu, walla sagata jebbilaniiɗo njiyaagu. Sagata jebbilaniiɗo njiyaagu, yo maayde naw ɗum to ruttotaako, te yeeƴotaako. No hulɓinii de. To ngenndiyankooɓe, mawɓe, waaɓe no ɓeeɗoo ni ndaroo haa kuɗa sagata. Bannda men, ngartiren hakkillaaji men, ngollodoɗen. Kaalirɗe ɗe no ɗe keewri ni, ɓeyden kaalirɗe. Min de so mi dañii janngo mi waɗat haalirde. Goɗɗo joom haalirde so noddi kam janngo yo mi ar min mballondira e haalirde muɗum. So yaajeendam haɗaani mi waɗat. So tawi an ko mbaɗata ko, min mboɗo joggi ko ɓuri ɗum. Mi laamma reedu, mi ara. Mi wi ma kaari, ayi ko mbaɗata ko de, mbiɗo faami mbaɗirta ɗum ko yidde, kono wona ni foti wonde, ko ni foti waade. Kollami laawol. Mi anda laawol ngol mi rewa hen. Sa anda laawol, a andinama laawol a salima, e ngaan saanga anduɓe laabi, andinɓe ma celiɗaɓe, ene jogii hakke wiide ko mbaɗata ko gonɗan e ma. Pelle men keewi. Pelle kewɗe ɗe kam. Enen dukooɓe pelle keewiɓe. Holi e majje ɗe ngonɗen, holi e majje moƴƴe, holi hen bonɗe. So tawi ko pelle leñol ɗe fof yo momti. A, holi jogorɓe ɓamtude leñol janngo, walla hannde. So tawi ko kaalirɗe leñol ɗe fof hannde yoɗe momti. Hol haalirde jogorde wonde lalorgal meɗen to paaɗen janngo. So tawi ko ngendiyankoɓe leñol ɓe fof ngonani e goonga, hol jogiiɓe goonga to paaɗen janngo. Bandiraɓe tedduɓe, leydi ma jogo hoorejo, ay jogo jagorɗe, jogo sarɗiyankoɓe, jogo, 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 jogo. Leñol ne, Eliman Gamaji haalino haalti, ko ma jogo gardiɗo. En mbawa dañde gardiɗo noon ɗon en kolondirani e koye men. Haadi hoolare weeɓani noon, holno mbatten? Eyi, holno mbatten joni? Haadi hoolare weeɓani. Mbaɗeten ko yo nattu jikke, mbaɗen e boowal. Katan leñol ari ɗo joni wi, "Ngare ɓamten Pulaar. Woto ceerten, goppen ɗe kinɗe, goppen, foɗodir ɗum, goppen ɗum, goppen ɗum, bonni en ko en ndendata, bonni en ko en mbaɗata, bonni en ko goto fof ko ni, bonni en goto fof ko ni." Aha, katan ko noon mbiɗa, eyi, noon mbimi. Amin jogi noon lamdal noon, faade ma. Ni bisimilla. O wiya bisimilla dow, so won ko waɗi, o welto sabu mone jogori lamdede ko andi. So ala ko waɗi, ɓernde nde waɗa gar, nde taƴa. Hula, nde wanno wonko faye makko, omo andi o wawa ɗum jabade. An joni noon, ha da wi won ko waɗaka, yimɓe mataw pellitani, won ko dañaka. Amin jiɗi andude e maɗa lamde tati. Lamdal goo, e nder leñol ngol, mbele wontan neɗɗo gooto walla ɗiɗo walla tato, ɓeeɗo kam aɗa faami ɗumen, aɗa heɓtini ɗumen, aɗa hooli ɗumen. So ɗum ne woodi, holɓe en? Njaaboɗa. Jaabuji ko ɗiɗi tan, ɗon ala meere, mehetaaki. Kono woodi ko kaari e kaari e kaari, walla ala hay gooto. So tawi ko hay gooto, mo hoolaaki leñol kurngol, ii, ɗon de ene waɗi laamdal nder. Njaaboroɗe hakkillaaji. So tawi o wii ɓeen ne ngoodi, ɓeen so ene ngoodi, a jaaraama. Aan kaaloowo o kam annene, aan, holi aan? Holto ngonɗaa? Holko mbaɗɗaa? E holto ndariɗaa e dow mum? Ñalawma hannde o, holɓe njokkondirɗaa rewɓe goonga? Aɗa haɓa e ɓe ndewaani goonga ɓe? Njeyaami ko wuro Kaariw. Ko mi janngoowo, walla ko mi jannginoowo. Mi janngini ɗum, mi mahi ɗum, mi golli ɗum, mi gollodiima e ɗum, mi haɓanaama ɗum, mi waasi e ɗum, mi dañi e ɗum, ngam leñol ngol. Ko kaalmi ko fof ene yiyoo ne memmo. Ah, a jaaraama. Aan jogiiɗo ɗum ɗo o, ete aɗa anndi ɓee ɗo ɓe mbiɗa laamdal battindingal faade maaɗa. Jooni noon, haadi wonɓe paamɗa ɓee ɗo kam ndewaani laawol. Aan baɗɗo ɗum ɗo o jogiiɗo ɗii ɗo miijooji e kaa ɗo ngonka. Mbele a alaa miijo tawndirde eɓe kooliɗaa ɓe onon nden tan mbaɗon huunde? Njaaboɗa. Aha, mboɗo jogii. Saɗa jogii, bisimilla, aan a jaaraama, min mbiima gowu. Njehen to goɗɗo. So waawaani jaabaade ɗum, mbiyen mo, so a waawaani dawde wallude min e ko min ngolloto ko, hoto herƴinan min. Hoto herƴinan min. Mbaɗen e deftere, mbinden. Kaari mo kaari. Ene golla nangam, ene dari e nangam, ene huutoro ɗum ɗo, ene woni faandaare mum ko ɗum ɗo, waɗi ni, waɗi ni sabu leñol ngol, waɗaama ni, waɗaama ni sabu leñol ngol. So ɓee ɗo ngoodi, so ɓe njooɗodiima, ɓe kaaldi, ɓe njiitondirat, so woodi ko ɓe mbaɗi, yaarata yeeso. Jooni noon, mi uddere wiide, heewiiɗo neɗɗo haali, wi en mbaɗaani, Heewi ɗo neɗɗo haali, wi wonaa ni fotnoo waɗde. Yenni, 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 yenni haa tampi tan, haljiti fiɗɗi wutte mum tan ɓoorni paɗe mum hooti. Alaa, enen en mbaɗta noon. Welanno won jooɗiiɗo wiya mi aan jooni ko mbiɗa yo waɗe ko amin puɗɗoro ma. Mi jaabo. Kadi eɗen kebli so haalirde ngenndi to waawi wonde fof, so ayaawo ngenndi to waawi wonde fof, so haalirde neɗɗo jarlitiiɗo to waawi wonde fof, so wuro yarlitiingo haalirde to waawi wonde fof, so jaaynde e ɗemngal baawngal wonde fof. Eɗen kebli jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe, neɗɗo o laamdaade en ko yiɗi laamdaade fof, jaaboɗen ngannduɗen ko. Sen njaabiima ko ngannduɗen ko, leñol ñaawa. Wonaa hare. Ɗum ko golle tan. Ɗum ko golle tan. Wonaa ɗemngal soccata ɗum. A waawaa moƴƴinde ko moƴƴaani ko, a waawaa bonnude ko moƴƴi ko. Banndiraaɓe tedduɓe, miin Ibrahima Kanté, mbiɗo, no Pulaar heewiru ni, daandam nde ko daande nagge, daande dow. Kaalmi koye ayaawo. Mbaɗte hakkillaaji. Mbiimi, kala neɗɗo dariiɗo e leñol ngol, o ummini so ɗum fedde, so dental, ko waawi wonde fof, omo ɗamini ɗum ɗoon e nawra leñol ngol yeeso. Omo anndi so mi arii won ko mbaawmi waɗde heen, yo noddam. So o noddi kam, so mi araani waɗde heen ko mbaawmi, yo darto no daroriimi ni, o jooɗo no jooɗoriimi ni, o haala, o wiya, "Katante leñol kaalno ɗum ɗo ñalawma nanngam o, min ndewndi min tawi wonaa goonga." Goɗɗo yo wii ni. Goɗɗo kadi wiye ni. Goɗɗo kadi wiye ni. So a jooɗiima yiɗde waɗde huunde, nganndaa hol wonɓe caggal ma. Nganndaa 100 ne woodi gooŋɗinɓe. Mbaawa wonde renndin ɗum renta waɗa huunde. Artude tan e waynaade ko wiyde banndiraaɓe, woto majjen, woto puuyen, woto ɗaayen, woto pijiren leñol ngol. Woto pijiren leñol ngol. Ko rentaane dareene waɗee ko, ko mawɓe hellifaaɓe ngoppi haajuuji men ndarini mbaɗa. Moni fof waɗa no waawri. Mo ceɓɗa janngin ɗum, kolla ɗum laawol waɗa. Ceɓɗo mo jaɓa janngineede, kolleɗa laawol mbaɗa. Kaalirɗe hannde baɗeteeɗe ɗe, ene moƴƴi, eɗe moƴƴi, eɗe moƴƴi. Jaaraama ɓeen sagataaɓe waɗɓe ɗee ɗoo kaalirɗe. Jaaraama sagataaɓe waɗɓe lowe. Jaaraama sagataaɓe naatɓe YouTubeaji, mbaɗi ngannduɗaa, ngudditi ɗum ɗo mumen. Jaaraama naatɓe Facebook, mbaɗi heen binndanɗe mumen, mbaɗi heen golle mumen. Jaaraama, ƴeewo tan e laawol, jagga tan cinndel muɗum, nata hoore mum, wooda konngel gootel weddii leñol ngol. Jaaraama. Kono jaaraama woppooɓe ɗoyli mumen, naata e nder tuddunde yiryirnde, ene ndewindii, ene ƴeewa holko jaambareeɓe leñol ngol gollata. Banndiraaɓe tedduɓe, haala meha ko goonga nafata, kono koye haala ko jogori dañeede ko dañetee. Kaalden, ngollodoɗen, njaaden. Alaa ndii leydi, alaa ndii leydi, enen fof njiidi yumma e baaba. Ko neɗɗo noon, ko waawi ko yo waɗ, mo waawaa yo accu waɗooɓe mbaɗa. Jiɗɗo waɗde mo waawaa, yo ƴeew janngude, annda, rewa laawol. En njettaaki ɗo eɗen kirondira, ɗo eɗen mbonnita, ko mbaɗanoɗen alaa. Pulaar wi, "Cafroowo ɗeɗɗata. Cafroowo ɗeɗɗata." Ɗum noon, banndiraaɓe joomen kaalirɗe, woto majje, sabu yimɓe ɓe nganndaa ko kaalata ko, walla annduɓe saliiɓe ko kaalata ko. Njokkee golle ɗe mbaɗaton ɗe. Mballondiron noon, njokkondiron. Moni fof ƴeewa ko goɗɗo o yahata ko, njiidon jaɓɓal. To ŋakki ɗo fof, oya ŋakkita. Koyɗaten ko haalirde ngenndi Pulaagu e nder winndere nde. En calminii ɗo kala haalirde daraniinde ngenndi Pulaagu. En calminii kala lowre, en calminii kala jaambaaro teelɗo e mbaadi no waawri ni, e ko waawi waɗde ko pop. Ɗum noon, njokken golle, njokken golle, hoto ko alaa, ittu mi woodi, ittu ko woodi, hoto ko alaa, ittu ko woodi. Woya mi sumi, woya mi jaangaama, alaa hejjata e saanga gooto e neɗɗo gooto. Hanki en cumiino ngam ŋakkere, hannde kay en mbeltoto. Mbiyen haa yo heewi. Mbiyen haa yo ƴeewen njuɓɓudi. Mbiyen haa yo ƴeewen wallondirde e ko ari ko. Mbaawen geɗe ɗe yaadude. En calminii e wattande yeewtere meɗen ceerno men Abbas Malal Abbas, mo ngannduɗaa kebluɗo en e golle ko abbitii e ayawooji, haa mbaawɗen waɗde heen seeɗa mo mbaɗeten ɗo. En calminii Ibrahima Malal Sarr, jontaaɗo Fulɓe to bannge gannde kese. En mbii mo yo jokku golle, amin teskii ko mbaɗata ko, amin keptini ɗum. En calminii ngannduɗaa Abou Sarr, joom ngannduɗaa lowre Boolumbal. Amin mbiya yo jokku golle. Ko noon ngannduɗaa calminirten Adama Boubacar Dia, joom dingiral Fulɓe. Calminen ngannduɗaa denndaangal kaalirɗe to mbaawi wonde e winndere nde fof. Kono en njettii jontaaɗo seeremɓe o, Amadou Tidiane Ceer Djiby Bambilor, ngam ko waɗi e innde leñol ngol, waɗi heen ko waawi, eɗen mbiya mo o jaaraama, yo jokku golle. En ngonaa gawlo hay gooto. Kaaleten tan ko no njiiruɗen, no woniri ni, wonaa nafoore faande men heeriinde, ko nafoore faande e leñol ngol. Ganndo o wiino en, so tawii haalde goonga no usta balɗe, mi haaɓii ko nguurmi ko. Enen e koye meɗen, so tawii yontii haaleede, eɗen kaala. So tawii ko haaleten ko won nafoore woni heen, yo leñol ngol renndu naftoro. So caɗeele men ngoni heen, yo ɗe kaaɗe men, ngonen coottiigu leñol ngol. Ɗum noon to karallaagal dowrowal ko Abbas, Malal Abbas, kaɓirɗe hakkundeeje ko Abou Siley Diallo, cuuɗi meɗen Demet, kaɓirɗe leslese Aminata Siré Basum, e yeewtere men hannde nde nginnirɗen Woya mi sumi, woya mi jaangaama, tawi joginoo ngannduɗaa konngol ngol ko Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yereyaaɓe, joom Tabalde TV. On njaaraama.